tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka e golle ko fewti e sarɗiji udditugol keerol hakkude Benin Niger timmi ɗe golle ɗe imminaɓe leyɗele ɗiɗi waɗi joofi eɗe kaani yettinede hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum woni Abdourahmane Tiani e Romelde Wadani gam tabintinede to Mali kam ko ɓuri guure sappo yimɓe mumen eggunoɓe garti e guure mumen hewɓe mabɓe doguno ko rafi fitinaji e kuliyankako ɗum laati ko caggal kaldigal e nanodiral hakkude ardiɓe diwal ngal horeɓe finatawa e kuliyankoɓe ɓe ɓeno eggi fodde duuɓi jeeɗiɗi joni ma en keɗo seedago goto e hoɗuɓe to Bankas o holli ɓe garti ɓe pudditima golle mabɓe alhaali Proche Orient kaldigal gadanal waɗi hanki aletta to Suisse hakkude leyɗele addental hakkude leyɗe dentude Amérique e leydi Iran jewte ɗe waɗi ko e tawtorede leyɗele fewjodaɗe hono Qatar e Pakistan ngal nanodiral ko gam dartinde haare hakkude Iran e Amérique to diwal Proche Orient tedduɓe bisimilla moon on calmina moon juurama jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi goomu haralleɓe Benin e Niger ɓeɗe leyɗele ɗiɗi i cuuɓi timmini golle mabɓe hanki to Cotonou ɗe golle mabɓe no yowiti e sarɗiji udditugol keerol hakkude ɗe leydi ɗiɗi ngol ko keerol uddagol guila hitanduji nayiɗi nogas e tati eɗen jewte tonggama eɓɓoje nanodire ɗiɗi ɗe ɓe yettina hooreɓe leyɗele ɗe hono Abdourahmane Tiani e Romelde Wadani gam tabintinede e on saaha ñaame kam holliti sarɗiji mum ɗiɗi yowitiɗi e kisal ɗi ganduɗa na poti waɗede ko adi yaha garta no fuɗɗitade ko hanki jaagoɗo Niger halfinaɗo ko yowiti e fiyakuji e nden ka leydi ndi hono Mohamed Toumba jofni ngo jillu makko to Cotonou keɗoɗen Abdoulaye Diallo de golle waɗade gardigu jagoɗo Niger halfinaɗo fiyakuji e nden ka leydi ndi Mohamed Toumba e jagoɗo Benin halfinaɗo tawtodiral leyde Afrique Olusegun Adjadji Bakary tonggama eɓɓoje nanodire tati yowitiɗi e ballodiral aran o yowiti ko e nden ka ɗimmo o e banggue kisal tammo o yowiti ko e sardiji potaɗi lelnede gam uddide keerol ngol hakkude Niamey e Cotonou délégation mo Niamey andini ko fewti e kisal e nden ka na ko termete gam uddide keerol ngol saabu nanodiral aranal ngal yowiti ko sifugol aadi hakkude leyɗe ɗiɗi ɗe e banggue ndenka e kisal tuggiɗo e angal e immigol fitna hadde hutorogol leydi wotiri eɗin dowlaji ɗiɗi gam wadde golle bonɗe walla imminde fitnaji e dow wondi eɗen leyɗe ɗiɗi nanodiral ɗimmal ngal ina ɗaɓɓi laaɓal ko fati e juɓɓudi konu leyɗe jarane won saraji keeri Niger e sosde fedde toppitinde ko fati e humpito gam rendinde kabaruji tengtuɗi gam haɓude pelle joguiɗe kaɓirɗe ɗe ɗaɓɓade ɗiɗi ummori ko e luural tesgangal hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe gila e liɓal lam Mohamed Bazoum e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e tati Niger tumun Benin jaɓɓade konuji leyɗe jarane e nder leydi mum tuume ɗe Cotonou jokki e yeddude to Mali kam yimɓe eggunoɓe guure mumen to Bankas garti hewɓe doguno guure mumen ko gam dadde fitinaji kuliyankoɓe duuɓi jeeɗiɗi caggal ɗum kaldigal hakkude ardiɓe nokkuji ɗi hooreɓe finatawa e kuliyankoɓe saabima ngal nanodiral kamɓe foof ɓe garti e guure mabɓe ɓe puɗɗitima golle ni e wiide goto e ardiɓe wuuro Bankas ngal gartal ko ballal mawgal